ko hebletede e radio men Daka FM 94.9 yewtere madhu rasulullahi ko yubbintede e kala altine e oɗo waktu yewtere madhu rasulullahi heblanten ɗum ko musidɗo men ceerno Mouhamadou Siraji Sarr yewtere madhu rasulullahi ko hertanide dartol l'islam ko rewidinde gurnam nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ha e sahabaɓe mum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tedduɓe heeɗiɓe radio Daka FM ɗo tawi jokliɗi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Cekali yettude Allah e julde nelaɗo makko Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam jurade Cheikh no Tidiani en calminide dendagal ko ene heeɗo hettoɗo saaha radio Daka FM tengteɓe en hettiyankoɓe yewtere madha rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam nde eɗen keblane kala altini oɗo waktu yadude mun tedduɓe am en calmini toon to ñañale karallagal ko musidɗo men ceerno Abdoullahi Ndiaye ane tawe toon kiranɗo leñol ma guiɗo leñol hono woni ceerno Ousmane Camara e ɓen taweteɓe toon kala e kuuɓal jarama ceerno Bayel jaltuɗo joni Cheikh Alhaji directeur général ko ɗon calmiɗen ceerno Alhaji Mouhamadoul Bachir e kala gollidiɓe men ko eno ɓen ganda ko en gardi yoga e service aji toon to technique Siraji Diallo Amadou Sambalo service commercial on mo ganduɗa Siraji Hamé Cissé to rédaction kala mo ene fina dawa ɗo onon kala e kuuɓal en calmini kono kadi ko ɗon calminen dendagal ko ene tawi nder guna suwel ngo hay ko taari ɗum ɗo ceerno ɗo guiɗo men sehil men yahullahu nde Allah junnata gurdam ɗo ɓe jahi nabina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ɗo ko yewtere men madha rasulillah nde eɗen keblane e kala altini no mbiruɗen toon to karallagal ngal tawi toon jayel ga ko musidɗo mon Mouhamadou Siraji Sarr yadude yawno équipe temmuɗo tedduɗo ɓen ɓe nelaɗo Allah nde wonde ko wonanɓe ɗum wuranɓe ɗum Seydina Ali Lo mo Baba Khalid ko goto ɓe ganduɗa kayen tigui goni ɓe bismiɗen hannde ko noon yadude wonki yata joom tawaka ceerno Ali Fall ene yaada e dow songol ceerno Moussa Fall lollirde e ɗum mo Baba Ndioumane Fall kono noon kay musidɗo men miñiraɗo tedduɗo ceerno Ibn Oumar dajiɗo toon to Sehil Babi noon kayen tigui woni hannde o ɓe jaada toon ceerno Ali mo toon to Kaydimbe Dioro hannde oɗen mbawi widemo noon kono kadi ko toon to Mali mo golle mum ganduɗa e fannuji kewɗi kono kadi tengti e wawde alquran wawde shar'iyya wawde arab kono kadi wawde cheikh ɗo fof koye gueɗe ɗe ganduɗa ene teska e makko yo Allah jonno ɗum gurdam kay tigui woni hannde o mo bismiɗen yaadude e makko noon ko heeɗiyankoɓe tedduɗo ɓe ene beltoro ko adi fof ko dande nde calmina yettiyankoɓe ɓen tedduɓe ɓe madha rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ceernam seydi ali assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Waaleykum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. caggal yettude Allah e julde annabi sallallahu alayhi wa sallam e yettude jinnaɓe meɗen wonɓe sababu godal meɗen kadi to ɗum yawti e weluyo Allah yo wone cheikhana Ahmed Tidiani radiallahu taala anhu ganda kañum woni khatmul awliyayi kañum woni ɓuɗbul maktum yo weluyo Allah wone makko so ɗum yawti kadi jinnaɓe men yaaɓe en duwimi yo Allah yurmoɓe yaafoɓe wurɓe ɓene kadi nde Allah heddataɓe ɗo ko juuti wondude cellal e kisal ceerno meɗen mo ganduɗa ko kanko woni khalifa meɗen kanko woni qudwatuna kanko woni umdatuna mo ganduɗa hannde so haalama e aduna ala majjuɗo ɗum ani bihi cheikhna Ahmed Tidiani Ba mo ganduɗa aduna fof ne andi ɗum nde Allah junnata balɗe makko moƴƴina battane makko ne kadi miñirama makko ceerno Ibn Oumar ne nde Allah junnata balɗe ha e dendagal zurriya o fof nde Allah junnata balɗe moƴƴina battane ne kadi jejjitta jinnaɗo men gorko hannde Baba Aliyu ɗo kañum lomti fof nde Allah ɓeydata cellal e jinnaɗo men debbo nene meɗen Sarr ha e galle o fof tan ko alda e limtore hande ko guiraɓe meɗen fof yaye Habilo en ha yaye Kadji en yaye Sidide fof tan e kuuɓal en calmini ha e Baba Sambalo ha e galle o fof kadi e kuuɓal kadi ko alda tan e
e paltor tawsiraji seydi lo kono kadi jarama no feewi enen kala nandi ɗiɗo calminali teddude en mbaɗi julmori e dendagal julɓe ɓe nde Allah rokkete on julde julɗe ɗi ganduɗa ko limlimtinde yaafo e dendagal firguitti bandiraɓe tedduɓe heeɗiyankoɓe kala e kuuɓal ha e julɓe ɗo ene tawi kala mbiyan enen foof eɗen jarlo eɗen yaafo ɗum noon en jarlima en jaafima yo Allah waɗen yarlaɓe yaafaɓe jaɓanen golleji ɗi ɓe calmindaɓe fof wende wi galle yo galle en calminɓe yondinade e calminali mawɗi en dam dam e kuuɓal kono kadi en mbaɗiɓe julmuri kamɓe kala e kuuɓal ceerno Ali Fall joni joni o garten e gawla annabi on woni ceerno Ali Julo koydade belɗe noon cettude ciriɗe ɗe ɗen gowoɗen nande gadduɗen eɗen beltoro nde wonta e radio Dakar FM mum ko andi hen calmina yettiyankoɓe ko adi nde eɗen garta e ceerno Ali inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. En calmini en duuri en ñaguiɗo ɗo kadi gueji fof en calmini dendagal musidɓe wonɓe noon koye nder radio Dakar FM en calmini o salminago heewi ko noon kadi calminiɗen jinnaɓe men seeɗaɓe men e fof kadi e salminde jinnaɗe meɗen degree men haadiɗo no keddoɗa en hannde jinnaɗe men gorko eɗen nanduɓe duwaw yaala yo yaafo noon kadi salminiɗen ha galle men mbeɗa ceerno Khalidou Lo aɗa men ko neɗen ɗuno nde Allah en ɗumno ƴeewoɓe kamɓe fof noon kadi en ɓertuɗen jinnaɗe men hawmen tanara men kam haadiɗo eɗen mbiyamo yo Allah junno balɗe en moƴƴina altine ɓeyɗa cellal keerigal Qur'anil azim eɗen gari ko en nene daari men Dakar FM e yewtere men yewtere sosial sar manduɗon sallallahu alayhi wa sallam kadi eɗen ngaabi hannde wadde bandiraɓe fof jurmo woni ɓe mbiyawi Allah o sahaba woni eɗen mbiyani ustad jarama no feewi tigui waɗen koye musidɗo men ceerno Ali kadi nde ceerno Ibn Omar mi yetto min mbawata weltorade koye dendade dakmuɗe beltinoje ɗe ganduɗa so tawi aɗa heeɗode toon inchallahu taala ne joguiɗo aɗa weedo e banggueji foof tengtimo Allah o weltorade dinul islam ceerno Ali ko waɗi nde ɓen garoyɗen noon jaabo wuuli min jogori addude ko waɗi foof min barkinoro e hunde charo inchallahu taala bisimilla eyi ko noon tasiraji faro welde ene fof hannde kadi ko won jimol siblisngal gaddanɗen ɗo bandiraɓe ngol ngannduɗa ko jimol Cheikh Siraji Dine mo ngannduɗa kadi ko jeyaɗo Allah kamil mo ngannduɗa kadi wona timmuɗo wiyeteɗo ceerno Boubacar Diallo en jeeya toon to ngannduɗa hoore ma Guinée ngannduɗa Allah joƴƴini ɗum ko haay ene holli fi jimol ngol walli fino mantata hen ko ceerno men Cheikh Siraji Dine mo ngannduɗa ko kañum woni alhaali men fof ngoɗo wuuro ko kañum woni fof kadi holliti kadi omo yiɗi jimol ngol jime mele ma ceerno en weltoro ɗum mele ma wuuro ngo fof weltoro ɗum inchallahu noon haysen en mbawa kam ma en gueto hen kam hannde barkinorade e jimol ngol inchallah ɗum yiɗen udditorade en nannude jimol ngol kadi bandiraɓe inchallahu taala fini Sirajuddin Muhammad bin Said Mujahid kull qawmin alidin Allah Sirajuddin Muhammad bin Said Mujahid kull qawmin alidin Allah Sirajuddin Muhammad bin Said مجاهد كل قوم علينا والله سراج الدين محمد بن سعيد مجاهد كل قوم عاندين والله سراج الدين أسس بالمدينة بهذا الدين ما يخذي العين سيدي بسراج الدين محمد بن سعيد مجاهد كل قوم عاد
عابدين سيدي باسراج الدين أسس بالمدينة لهذا الدين ما يخزي العين سراج الدين محمد بن زيد مجاهد كل قوم من عابدين سيدي باسراج الدين أيده الإله فآيا سلة له والجنين سيدي باسراج الدين محمد بن زيد مجاهد كل قوم عابدين سيدي باسراج الدين أيده الإله فآيا سلة له والجنين سيدي باسراج الدين محمد بن زيد مجاهد كل قوم عاندين سيدي باسراج الدين جدد عليها والله وكوثرة تروي العادسين سيدي باسراج الدين محمد بن سعيد مجاهد كل قوم عاندين سيدي باسراج الدين جدد علينا والله فكوثرة تروي العادسين سيدي باسراج الدين محمد بن سعيد مجاهد كل قوم عابدين سيدي باسراج الدين يا أوصل قنامي والله جزاك الله جنة والعيون سيدي باسراج الدين محمد بن سعيد مجاهد كل قوم عاندين سيدي باسراج الدين يا أوصى أنامي والله جزاك الله جلة والعيون سيدي باسراج الدين محمد بن سعيد مجاهد كل قوم عاندين سيدي باسراج الدين يا قرعينا فأين لها سمي به عين سيدي باسراج الدين محمد بن سعيد مجاهد كل قوم عاندين سيدي باسراج الدين يا القرعينا فأين لها سمي به عني سيدي باسراج الدين محمد بن سعيد مجاهد كل قوم عاندين سيدي باسراج الدين صلى الله عليه والله نجاوره بالآلام سيدي باسراج الدين محمد بن سعيد مجاهد كل قوم عاندين سيدي باسراج الدين والله سبان إليك ووالدي سيدي باسراج الدين محمد بن سعيد مجاهد كل قوم عاندين سيدي باسراج
الدين أحمد كل فعل والله من البدع القبيح لفاسق سيدي باسراج الدين محمد بن سعيد مجاهد كل قوم عاندين سيدي باسراج الدين سيدك الملوك وليس بذي سلاح ولا سنان سيدي باسراج الدين محمد بن سعيد مجاهد كل قوم عاندين سيدي باسراج الدين يسمى والله بلادوني وتمويع الظنون سيدي باسراج الدين محمد بن سعيد مجاهد كل قوم عاندين سيدي باسراج الدين مسبوق شيوخي والله ومنتسب ووارثهم عيانا سيدي باسراج الدين محمد بن سعيد مجاهد كل قوم عاندين باسراج الدين من مريد بأطيب ما يكون لمادي سيد باسراج الدين محمد بن سعيد مجاهد كل قوم عاندين باسراج الدين بازوم القصيد والله فجوهرة يضاف إليك من سيد باسراج الدين محمد بن سعيد سيد مجاهد كل قوم عاندين سيد باسراج الدين غرة والله لدى سخير إليك منا والله سراج الدين محمد بن سعيد مجاهد كل قوم عاندين سيد باسراج الدين أنت من الخيار والله لورد الشيخ جرت العيون سيد راج الدين أحمد بن سعيد مجاهد كل قوم عاندين سيد باسراج الدين أنت بلا ارتياب والله من الخلفاء وأنا حاملين سيد باسراج الدين محمد بن سعيد مجاهد كل قوم عاندين سيد باسراج الدين أم الأولياء والله خدمت له بما يرضي العيون سيد باسراج الدين محمد بن سعيد مجاهد كل قوم عاندين سيدي باسراج الدين يقدم بصلاتي والله على الهادي
إمام المرسلين سيد سراج الدين محمد بن سعيد مجاهد كل قوم عاندين شرن بكر سراج الدين نختم بالصلاة والله على العادي إمام المرسلين سيد سراج الدين محمد بن سعيد مجاهد كل قوم عاندين أي والله سراج الدين محمد بن سعيد والله مجاهد كل قوم شرم بدر سراج الدين محمد بن سعيد مجاهد كل قوم عاندين Allahu akbar. Jarama no feewi seydi Lo yo Allah sellin ndedande sembina jaam ndetande wurnade machallah hettiyankoɓe ɓe radio Dakar FM 94.9 yewtere men madha rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam ni woni sifaka e mbaadi tawi jabbi hannde o ko koɗo men tedduɗo ceerno Aliou Lo goto mo ngannduɗen ceerno Aliou mo Baba Khalid goto mo keptinɗen ngannduɗen dande muɗum machallah ko enen kala nonde jarama toon to karallagal ngal Ndiaye Abdoullah Seydi Ndiaye kono kadi jarama ceerno Aliou Fall ceerno Ibn Omar minen kala nande ndeɗo dande welde yo Allah sellin doole en beltima no fewi so en ciftini toon ko goto ɓe ngannduɗa komo allifino walla fi ndeɗo yimre wonko puɗɗiɗa haalde makko bandiraɓe puɗɗima famde ko toon to leydi Guinée o saaha o jooɗi kono ko toon to Mali o jooɗi oɗo saaha so tawi min jiiɗi famde konko aso koye mbaadi tongol etade famde bawɗo wadde ɗeɗo golle koppoɗo tigui tigui heptinede no fewi gongo mo heptina e rendoji kono wonata ɓene hettiyankoɓe radio Dakar FM so jiiɗi famde holi oɗo jeyaɗa Allah caggal nde min potata artude ma Seydou Lo bisimillah. ay ko noon machallah ceerno Siraji Sar weltima kadi no feewi machallah e namdede hol oɗo ceernajo mo ganduɗa kadi ko abid mo ganduɗa kadi ko zahid mo ganduɗa kala ken sife e moƴƴere e nane muɗum ceerno ko ɗum fof ɓuuri yodde ceernajo ceerno Boubacar Diallo mo ganduɗa ko Guinée jeeya Guinée Conakry kono Allah joƴƴinimo ko toon to Mali o jooɗi ko Mali ko neɗɗo mo ganduɗa guiley ta ceerno Mansour Baro kala ceerno Mansour yaɓi ka yettoto galle makko hattal an noon ceerno Cheikh Baro hoore mum so naati ka yettoyde ha galle makko ko neɗɗo joom gueɗal kadi mo ganduɗa kadi ko neɗɗo jeeyaɗo Allah duuɗiɗo aduna mo ala haaji aduna mo yimɓe fof gandir ɗum ko ɗum o ɓooyino ko neldimi jimre nde seeɗa kanko ceernajo e hoore muɗum hay hikka kadi ɓe jindire Daka o hestitinimi ɗum o nelditimi yimre nde tawde iwinoyam o wi kam mbeɗa yiɗi noon mbiɗa yiɗi noon yimre nde yone yime nde yime Madina min barkinoro e ceerno no min mbaɗiri ɗum komin jiiɗi ko barkinorade e ceerno minenne kadi o haalnimi noon jarlo makko histoire makko no rewdiri e ceerno en ha e ceerno Mansour to ɓe dewduno hano ceerno Mansour sankiri hano arde e ceerno en fof haalnimi ɗum o wi ɗum ɗo noon omo yiiɗi yime e nder wuro ngo fof nana yimre nde nana kadi gandanɗa hoorema e mantude ma e gandanɗa hoorema Cheikh Siraji Dine e won noon kadi won jimɗi kadi ɗi woɗani on kadi goɗɗi kewɗi nanto ɗum ɗo ni kadi kanko o wi so ɗum dañama to dañi ɗum kanko ko martaba makko mawɗo wiyedemo e nder Madina Gounass yimre makko ne heeɗe hen ko kanko waɗi yimre nde ɗum ko martaba makko mawɗo o ganduɗa tigi so tawi ko nelal a yettinigal yo Allah sellindole heɓanmo moƴƴere won jokkodiral e hoolare monde woni hakkude mon ko yaade nde o moñagoma ɗum nen ɗum no ɗum arti eyyi machallah kanko kam ceerno Boubacar mo ganduɗa ko neɗɗo jeeyaɗo Allah kadi ko neɗɗo jiɗɗo madi won nabi kadi on noon en kadi ko ɗum dillirten gila ko gonɗen Mali ko eɗen jaraten tan e hirdeji ni eɗen gari ɗon e hirde wotere noon gila tan jimɗen e hirde nde gila nden noon o teski en noddi en o namdi en kabaru meɗen gila nden noon ha ko gimmiɗen toon ko kala to soyni ene hirde o wiyata ko yimɓe totte oɗo yima totte micro o yima noon minenne kadi min juuroma kadi
kadi ne kono kanko kam mo gandanɗa hoorema ko ni gandidira ala men koye banggue hirdeji tan seeram ɓe gardirtini almuɓe daari ɗe jiima ni ko ni tan woni ko teskiri kam hen ha waɗi kanko ceernajo kadi hoolimin hen waɗi kadi kalto yi en nokku kadi o dirnaten kadi fayane men kadi ko enen ponno dirande o payanene makko ni kono ko ceernajo jankiniɗo sa yimo tan aɗa ɗesɗa ni seerna ta renaki buɓɓade nde wonno ko noon Allah waɗimo sa anda tan cikata tan ni ko neɗɗo noon taw ko jaaɗal mawɗo woni ɗon ko noon wayi kanko so ma yo heewi ko deeje hewani hewde biri no feewi yo Allah sellin doole e ɗum ko jottodiral ɓanggal fayida gongal hakkude moɗon oɗo saaha ceerno Ali waɗi toon to Mali jabbal dillini toon no feewi hande oɗa tawi ɗon ɗo Mauritanie e somin jiiɗi famde hande o hol gonkama e caggal ɗum to banggue chehro no jirlotoɗa toon eno jarata toon seeɗa e komin mbawata barkinorade inchallah. aleykum salam wa rahmatullah ceerno siraji machallah e wonande kadi ko namdiɗa hen ko machallah enen kam wonno madihun nabiji sallllahu alayhi wa sallam kala to jarten eɗen jaade muɗum nde wonno ko mbiyata ko sa'iragal wona tan jiiɗa ɗum tan wona kañum ko Allah waɗanma ɗum ete to Allah waɗima ɗum kala to jaaruɗa yadata hen ɗum waɗi enen banggue madihun nabi kala to jaaduɗen eɗen jaade madihun nabiji men banggue noon gandanɗa wona ɗum tan noon woni ko jaaruɗen ken janggoɓe ken jangguinoɓe eyi ken janggoɓe ken jangguinoɓe kono noon kala to almudagal noddi kam eɗen cinkuro hen kadi arde kadi tawtoreɗen hen mbaɗen hen kadi madihun nabi mo gandirɗeno kadi inchallah ko garɗen ka hetto ko foof kadi eɗen kala almuɓe wonɓe toon kadi eɗen jokkidira kadi madihun nabiji kadi gandanɗa hoorema guila e groupe aji muɗum ha e foof kam gandanɗa hoorema ene jokkidira ene no gonirno en toon ni kadi eɗen jaraga noon kadi ga kadi eyi heddi noon ɓoyani ko garɗen toon no feewi kadi nokku saari hen to ɓoyani ko noon tan kono machallah hay ga kam eɗen dilla e madihun nabi o no feewi kam banggue kay hayɗo mo wi kay heyɗi anda ko nokku mo ganduɗa chehro ne toppita toon no feewi woni jimrandi endi mawnina no feewi surtout e galleji dina ɗi no jeeruɗa jokkodiral ngal e ɗum won kirɗel ɗe ganduɗa ne mbaɗe mo wi kay heyɗi ma miijo kay heewi kono kadi surtout ɓen almuɓe umoriɓe jokil kala arde janggude e yiyat tajribaji e yiyat kala lawnu mbadiji to banggue sha'iraji umoriɓe banggueji foof mbele ceerno Ali ne heeɓi jokkodirde won sha'ireji walla ma won e tadribaji wala ko ɗum e nder ɗum ceerno Ali won création mo waɗi to banggue jogade groupe ɓe yimde e ɗum ɗon wala la ceerno Ali ko naturel no wano no fusirtuno Mali no fusirtuno kirde liggona saha joni koye ndin mbaadi eyyi ceerno siraji machallah ko namdiɗa ko ko hunde wonde fayida eyyi enen ko jaaɗen toon ko taw eɗen mbawi wiide en mbaɗani groupe taw en mbaɗani groupe eyyi kono noon kam eɗen jokkidiri e sha'ireji gonɗi toon ɗi kadi eɗen jokkidiri e mabɓe kadi kala programme uji baɗɗi kadi sen kattini enen koye men kadi eɗen jaaha eɗen kawroya hen kadi manne kadi machallah kadi kam no mbiɗani ko nokku almudagal no feewi ko nokku kadi baɗɗo almudagal ko nokku kadi no gandanɗa hoorema kala ko miijiɗa ene tawe hen tan onɗo hono ɗeɗe duuɗe kala ko miijiɗa ene tawe majji eyyi banggue ɗum noon kam machallah ko jaaɗen ko kam ene waɗa hen jokkodiral no feewi machallah eɗen jokkidiri toon e sha'ireji eyyi heddi noon kam ken dañani wadde groupe wonno kadi eɗen ɓittira seeɗa e nder sayiragal ngal eɗen dilla ɗum kono kadi wona ɗum tan no so hawri wayno nder biir ken joom sukaɓe en ken joom darsuji en ken joom foof ɗum waɗi en dañata yaade nder biiruji kirdeji muɗum ko ɗum waɗi ɗesi ngakkinde ɗum seeɗa ko banggue ñalɗiji ɗi tan joomen dañata yaade seeɗa kono kam alhamdulillah rabbil alamina ko garɗen ko kam eɗen jokkidira sha'ireji eɗen kadi jaa hen kadi fodde ko Allah haaji kadi eɗen beltinira noon machallah émission o seremɓe meɗen ɓe ganduɗa kadi hannde e kañum men jokkaten toon woni galle ceerno Ahmadou Nene Ba wonde ceerno Mamadou Ba en ha e ceerno Yaro en ha e seremɓe foof ha e galle ceerno Mokhtar wonde ceerno Malick Ba en wonde kañum hannde Allah joƴƴinto gon toon mo darrisaji ɗi wonde ceerno galle ceerno Mokhtar ha e galleji ceerno Mamadou Bakar en galleji foof tan machallah eɗen beltinir ɗumen e émission e jejjita noon seremɓe men ɓe ganduɗa ɗo e Madina galle ceerno Habib Yahya Acce men kay ko seremɓe meɗen jeeya
enne kadi jejjitta ɗumen juuti ɗum kadi ha toon to banggue Mali sehamɓe men kadi ceerno Ahmadou Bayal Ba ɓen fof e jejjitta ɗumen hen enne kadi eɗen beltinoroɓe émission o feewi machallah ceerno Siraji jarama no feewi yo Allah sellintole toon to Kaydi Mbejoro Samme Nayo to Legataga toon to Kilika galle ceerno Amadou Neno mbiruɗa en calmini kala kono teɗon mudarrisaji kamɓe kala e kuuɓal toon to Gurel Sange galle ceerno Mourtada Sow galle ceerno Mamadou Lamine Sow kamɓe kala ha toon to galle ceerno Mamadou Lamine Guisse dendagal bandiraɓe men to Kaydi Mbejoro Samme Nayo foof e kuuɓal yondinade ɗin calminali kono kadi barkinorade nde wonde ɗon ko nokku men no feewi e jarama e ɗum ceerno Ali so tawi en duttoto caggal seeɗa aɗa heptina e jimri no feewi e wonde mbadda hen émission a andinore kono so tawde no wayrodire wonande jiɗɗo andude to banggue puuɗi en jimri ni no ɗum artemo holde puuɗiɗa hen e oɗo saaha no waɗi tan kesam hesamma ko to banggue nattinde hen weloji ɗi e ko nandi hen beele ɗum foof aɗa jogui anniyaji ɗum koye namde he jeeya inchallahu taala so caggal ko artude e ɓeeto hande hoto chewro yarata surtout e toon to gonɗa o saaha to banggue kay heydi holɗo mbatindi woni o saaha beele koko waɗi beese wala ko yaari caggal wala ala ko ɓeydi ɓamtade eno yimɓeɓe nanguiri ɗum kono namde ɗe min jogui faadema inchallah eyyi ceerno Siraji machallah wonande Madhoun Nabi ko minen kam banggue guila e fuɗɗade men nadde ɗum ɗen mbawi wiide ko guila ɗen goni Kanel goni ceerno men ceerno Ousmane Ly gandanɗa hoorema kadi ko ceernaji moƴƴo no feewi ceerno Ousmane Ly toon to Kanel eyyi hande kadi Qur'ana kadi en jokke makko ko heewi inchallah koye sare men o jeeya kanko no yo Allah junnu balle wondude cellal kisal nande guila to makko ɗo kam puɗɗiɗen sa'iragal guila nden kam ko kanko ni adi windande en jimɗi en teskito hay ndenen en jimanno ko jimɗi Pulaar kanko adi windande en jimolo weɗen teskitoɗi windanno ani kay koye taw ko yamiri sanda goɗɗo yo windan en jimɗi totten onon to mo heftinirano on banggue yen man toon ne jimongol ne jeeya hen wa Abdoul Moutallibi wonde ya Ghais al Bahri ɗin ɗiɗi kam ene teska e Aminatul Bintu Wahbi ɗin tati ceernode hewno fusde ɗon noon feewi eɗen mbinude namde ɗe kanko dokkamin ɗon seeɗa tan caggal mbaɗa no kewɗa waɗe mi sakkiroɗe hewno no gandirɗa wi tan acca bisimillah صل يا إلهي وجهي أبدا أن محمدا المختار في القدم صل يا إلهي وجهي أبدا أن محمدا المختار في القدم صل يا إلهي وجزي أبدا أن محمدا المختار ما صلي يا إلهي وجزي أبدا أن محمدا المختار في العقيدة أمينة البر وأبو الابن أبل منافن ابن ضرة أم المصدق ما صلي يا إلهي وجزي محمود أن محمدا مختار في العقيدة يا ابن كلاب وقل في انتصاب عاتقة قيل هند أم وأبيهم صلي يا إلهي وجزي أبدا أن محمدا مختار لا إله إلا الله خير ذلك قالوا كان صيدا قومه كما جاء فردا لي لا إله إلا الله خير ذلك قالوا كان صيدا قومه كما جاء فردا لي لا إله إلا الله خير ذلك قالوا كان صيدا
قومه كما جاء فردا لأصيا إلى غير ذلك قالوا كان سيدا قومي كما جاءنا فرضا لي أنت بنفل لي وبرت الأم أي أم آملة أم أبيب الفأم البرة الكرم وبرت الأم أي أم آملة أم أبيب الفأم البرة سير جزار وبرت الأم أي أم آملة أم أبيب الفأم البرة الكرم وبرت الأم مد رسول الله أم أبيب الفأم البرة الكرم وبرة البنت أو في الأم أم أبي بالله تزل دائما في البعث والكرم وبرة الأم أي أم آمنة أم أبي الفأم البرة الكرم وفي قصي اللقاء مصطفى ما أبر رات وأم أبي باتفاق وبرات الأم أي أم آمنة أم حبيبي الفأم البرة الكرم لا إله إلا الله ترى في كل تقديرات لتبصر يا فيه قريش من خلاف ترى في كل تقديرات لتبصر يا فيه قريش من خلاف لله در الذي قد قال مادياه جزاه مولاه خيرا غير مسلم لله در الذي قد قال مادياه جزاه مولاه خيرا غير منصرم لله در الذي قد قال مادياه جزاه الحاج مالك غير منصرم لله در الذي قد قال مادياه جزاه مولاه خير منصرم فالأرب خير أناس ثم خير قريزهم وهو فيهم خير فالأرب خير ناس ثم خير قريزهم وهو فيهم خير فالأرب خير ناس ثم خير قريشهم وهو فيهم خير والعرب خير ناس ثم خير قريشهم وهو فيهم خير وصليا يا إلهي واجزيا أبدا أن محمدنا المختار بالقدم jarama no feewi seydi Lo machallah nde ɗon mayo ngo waɗi ndiyam de machallah en beltima no feewi seydi Lo kadi dan nde weeli weltini nde jomti no feewi ɗo woni ɗo natirɗa sha'iragal ko ɗo ɗi jimi gadida windannede oɗo ceerno yo Allah yomo moƴere sabu o rewi lawol o rewni lawol no feewi e koto ɗemmo ko jomtiji ɗi nde wonde ɗum ɗo ko ɗum haali mawɗo sabu teskama ceerno Ali kala ɗo feeñi hirde ko majima o heewi ɗo uddida kono heewi ɗo a himani fof ko ceerno Ali ko majima on daraja e on bose kan gonka beele ko holno ɗum sifori bi mana kala ɗo ceerno Ali ari ko ma wiye ceerno Ali yima de so tawi ko weldita nde alhamdulillahi rabbil alamin wonko Allah rokkuma hen
kono musidagal e nden hoolare nde yimɓe ɓe jogue ma ɗum holno ɗum ardema ceerno Ali caggal ruttanade e ɗeɗon namde a fuɗɗima jabtade koto Fouta to jimru ndi fuɗɗi ha yetti hande oɗo yetti ɗo aɗa jogui ngal koyngal aɗa yaɓɓanka won ɓetto ko ganduɗa hande o so tawi a waɗi ɗum oɗo saaha tolno jimru ndi no ndi yarata hol jaabowol ngol min keɓata o wulni noon no kewnoɗa wadde dillini kadi no feewi ɓerde de kotino hewno waade kala saaha min mbiyata ko yo Allah yo moƴere sellina nde ɗo dande ceerno Ali Fall min garatema noon saabu aɗa jogui hen shahada mawɗo kono noon ke ceerno Ayboun min garatma saabu ko noon guurdi ko enen kala mbattitere o wonko ganduɗon e makko ko heewi ko ganduɗa ene weela weltina kono kadi ko seedade ɗum inchallah ceerno Ali bisimilla ay machallah ceero siraji wonande ko namdiɗa en ko ene weela en no feewi machallah nde wonande eɗen madhunnabi en jii hen machallah ala ken dañani madhunnabi ala kon dañani hen en dañi hen kono sage uji ɓe ganduɗa taw ko seeramɓe mawɓe ɓe ganduɗa to wonano madhunnabi o pour enen dañen andude ɗumen ko huuɗe tinde ha e nder banggue e nder aduna e jokkidire banggue aduna ala ken dañani e madhunnabi ko heewi ko kabɗen nokkuji kewɗi to gandeɗen ha battuɗen yaade toon eɗen jaaja toon eɗen dañi toon gueɗe mawɗe foof saabi ɗum ko madhunnabi o si fof wonata sababuji muɗum ko immade en arde nokku o e nder ko garɗen nokku o garen hen no jimirɗen woode ƴettuɓe hen numéro uji meɗen jokkidira e meɗen yaa ha nafoje naata hen ha foof naata hen ha jokkidiraɗo ɓeydo ha foof ɗum noon ala tan keɓani ɗum e nokkuji he e mbawaɓe so mbiyeɗen limta ɗum ɗo e mbawa gayno ɗum ko jokkidire e meɗen taw ko pour nde madhunnabi jokkidira e meɗen ɗum e mbawa limde ɗum so mbiyeɗen lima ɗum kadi e mbawa gayno ɗum wona to banggue Mali machallah eɗen jogui toon kadi yiɓɓe no feewi ɓe ganduɗa kadi ko weltortoɓe en weltortoɓe kadi so jii eɗen jiima kadi ko weltortoɓe en jaaha ha peññinan en e foof ha e nafoje muɗumen fof ene mbaɗan en ala fof ko mbaɗanani en hen machallah banggue Mauritanie woni kadi ko noon en nokkuji kewɗi en jaɓɓi toon e gandama saabi ɗum ko barke madhunnabi o sibu koye guila e seeramɓe ha e woɓɓe kono garirta e nokkuji ɗi ko noon yimɓe teskortoma ƴetta hen nimaraji ma wona hen jokkidire kadi madhunnabi o yimɓe paam ko ɗum dewal Allah saɗa jaggira ɗum ko dewal Allah mawgal adi hen foof kala kaɗa yiiloro e muɗum andir ɗum koye ibada gonɗa taw kala ko mbawɗa yaade hen koye ibada gonɗa te saɗa yiide noon madhunnabi ko adi foof yiire jikku nanɗuɗo e madhunnabi o wonnoma mantata o ko annabi sallallahu alih w sallam mantata saɗa manta annabi sallah sallam noon yo yimɓe jiyama wonde dewowo Allah yo yimɓe gondema jiyama wonnande ganaɗa hoorema firtani enen ko kalten ko ɗin jikkuji joguiɗen enen kam hay sinno ko kalten ko ala e meɗen kono ko gananɗa hoorema ko siftanorde yimɓe tan kadi e dendagal wonande mantowo annabi sallallahu alih w sallam wonande mo assis mantude annabi sallallahu alih w sallam ko woni fuɗɗode muɗum ko eyyi ko anniyade hen e yidde dañde hen weluye Allah e mantude annabi sallallahu alih w sallam ganduɗa hoorema ha keɓa hen weluye Allah ko ɗum woni ko immimma e dow muɗum sa jottorima ɗum ɗon foof ma Allah eltane ara tawtuma so ɓooyi hay ko wona ɗum ɗon ma Allah eltane hen ara tawtuma jii ko dañira ko heewi fof ko sababude mantugol annabi sallallahu alih w sallam ɗum noon so mbi eɗen kaala ɗum ɗon e mbawa gaynude ɗo guila e worɓe mum ha e rewɓe mum ha e partout foof taw koye mantugol annabi sallallahu alih w sallam woni ko jokkidira machallah noon ɗum noon kam banggue Mauritanie e Mali o kam eɗen gandira ɗum no feewi eyyi ka heyɗi noon kadi machallah gari toon ko ɓooyani kono hatta kam eɗen jokkidira ha e guure dow foof en battiyade hen ha e nder wuuro ngo fof kadi eɗen jaaha e programme uji muɗum foof ne kadi eɗen ɗamini ko yesso inchallahu eyyi nde wonno noon no mbirumami ni tan eɗen kam eɗen mbaɗa eɗen manta annabi sallah ah sallam kono noon wona ɗum noon ɓuuri wonde doole men ɗe e doole men ɗe ko janggingol e janggude eyyi ndiɗo jimri ndi jangguinta walla ɓeɓe jangguinta alquran beele eɓe keeɓa humɓe seeɗa ko aɗa wawa ñiglirdeɓe aɗa nehiɓe ndiɗo mbaadi to banggue chehro aɗa janguinaɓe ɗiɗo jimi eyyi joni kam ceersiraji ko enen kaldata oɗo banggue sukaɓe kam mi suwa nattude ɗumen banggue ñimri taw sibu hay nokkam to gommi ɗo taw mi hewani wadde ɗon tadrib oɗo saaha hay tadribaji min kewani wadde ɗon taw eyyi kono noon ne ƴetta programme mum ɗo e yesso tan ɗo e yesso inchallah
ɗum fof eɗen ƴetti programme uji muɗum wattude wadde ɗum e nokku he ha e sukaɓeɓe kadi wurtude ɗumen hen ñalawmaji ɗi janggani ɗi kadi kañumenne kadi gona hen kadi inchallahu taala. ndiɗon jimri aɗa golla hen golle labaɗe no fewi labtude teskede kirreli ɗi no fewi no mbiruɗen kono kadi qur'an o ne kadi aɗa waɗa hen ko waɗi fayida beele huldema wasde jangguinde sukaɓe ɓe ko to banggue suraji ɗi walla ala e ko no ɗum wayi ɓittude ni e so tawi e nder gurdam ɗam ɗon banggue yaaha garta o toon to kay hayɗi hejantama yaade e kala nde noddeɗa kono hen saaha eɓe mbiya ɗiɗo sha'iriji ne ɓetti noddude ɗo nodduɗaɓe fof ko ma pertoɗa ugoya ma seefa ɓe caɗa heɓde ɗum ne beele aɗa jogui ndiɗon baadi walla ala aɗa paari tan kala ɗo noddirɗa nelaɗo Allah aɗa notiyo walla wonko pawata hen e ko nandi hen holno notortoɗa ɓen eratoɓe ma e kala saaha. eyyi noon ceerno Siraji eyyi enen kam banggue madhu nabiyo en kewani fawde hen neɗɗo eyyi kono noon kam kala to jaɓɓuɗen kam ko ma wona e joomum hollilde ɗum eɗen yiiɗi garen no fewi eyyi ganduɗa hoorema kam tene joomum ne nodda en kam eɗen keewi tan neldude pasuji meɗen so neldi pasuji men tawi ko musidɗo jehen kawren en en paari ko Allah hokken toon foof garten kono kam en kewani taw wiide minen so waɗaka kadia o min jahata ala ɗum min kewani ɗum kadi min gadoraki ɗum banggue kanko ma adde kadia o tan do noon wonno sahaji aɗa yaaha ɗaminɗa ron hunde ɗaminɗa heɓata nokku he keeɓa e nokku he ko ɓuuri ko ɗaminɗa ko heewiri jaaɗa sahaji pawɗa taw ko arsugue ma woni aɗa wawi fawde hen hunde taw ko ɗaminɗa hebde ron ko ne ɓuuri ko pawɗa ko eyyi ɗum waɗi minen min gadoraki banggue yaade nokku ton min mbiya jomum ko ma gadda kadia o eyyi da jomum tawi ko musidɗo kayni pasuji amin min mbaɗa min jaa min kawroya hen eyyi inchallah caggal nde teddini min aɗa golla hen golletiɗɗo no mbiruɗen beele aɗa fiimi nattinde dande nde studio ji ɗi gati ceerno Ibou en gayri mawlidi ene mbaɗa ko wedda e ko ɗum so tawi aɗa jogui ko way noon hono ɗum heɓorto e so tawi kadi neɗɗo yiiɗi jokkodirde en tant que wonde producteur ma wawde rokkudemo doole nde ɗo dande ɗo hunde ko dande hurde ko dande sellude kono kadi ko dande welde ceerno est ce que a yarata ala ko jarata ceerno dande ɗo saɓorde no ɗum sifa e ɗum ɗon so tawi neɗɗo yiiɗi jokkodirde e ma gam ettade yontude e ma ɗeɗo golle kadi dade baɗe ni potano yeebede potano accirede noon tan holɗo rewata no mbiruɗen mbete aɗa jogui jokkodire walla ala aɗa fiɓi nadde studio ji ɗi nde wonde dande nde machallah so Allah ceerno Aliou haalum sirro secret o kadi selli eyyi ceerno Siraji machallah joni kam enen kam banggue studio eɗen mbawi wiide en meeɗa wadde ɗum kadi en jarani banggue wadde ɗum kadi en jarani banggue wadde ɗum kono noon hay ko garɗen e kayiɗi ko en jiimo musidɓe men woɓɓe nan ɗon en mbaɗano ɗon hirde ñaabinto nede gasi nde ɓene ko mumen noddi en kalana mbi ceerno so balla min joguinoɗo son uji min jinnoɗo mbatta wadde son uji jaa studio ji fo mbatta wadde son uji so dandema nde ɗo wayni kono min kollimiɓe tan yoɓe jaafumi tan sa musidɗo goto kay on kayne rewa yiyam hay saaha foof ceerno saabi Allah o jehen mbatta wadde en banggue son uji ɗi kono ɗum kam min ha hande mbimi ko yo yaafami tan aɗo yesata eyyi ɓen yarottoɓe ene banggueji téléphone aji ha e to radio inchallah tigui garɗen koye tongol eɗen ndewidi noon yidde faal gawlo toon to WhatsApp kamɓe kala e kuuɓal en calminiɓe yidde ceerno Ibnu Oumar Lo kono kadi ja toon to dental men ceerno Khalid ngal baba Khalid en calmini kala kon toon en ɗon ɗo foof ne rewidi oɗo saaha ha yettiɓe kamɓe kala e kuuɓal ceerno kala hettiɓema yettoɓe mbawi hettoradema kamɓe kala en calminiɓe garɗen koye hoccumaji sakket ettade artude konngol mbayni koma wasiya kono haade nden koma min keɓottande nde min ɗum ditani nde ha joni so tawi ko jaram bisimilla beele min garte e konngol tawngol inchallahu taala صلي يا ربي ثم سلم على من هو للخلق رحمة وشفاء صلي يا ربي ثم سلم على من
هو للخلق رحمة وشفاء الله صل يا ربي وسلم على بل هو للخلق رحمة وشفاء صل يا ربي وسلم على والله هو للخلق رحمة وشفاء والله صل يا ربي ثم سلم على بل هو للخلق رحمة وشفاء صل يا ربي وسلم على بل هو للخلق رحمة وشفاء والله كيف ترك رقيك الأنبياء يا سماء المدى ولدى سماء يا رب وسلم على من هو للخلق بجر سير كيف ترك رقيك الأنبياء يا سماء البدالة سماء صل يا رب وسلم على بل هو للخلق رحمة ومسومة النبي كيف ترك رقيك الأنبياء يا سماء البدالة سماء صل يا رب وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء الله لم يساوك في أولاك وغاد لسنن منك دول وسلام صل يا رب ثم سلم على ما هو للخلق رحمة وشفاء الله أنت مصباح كل فضل فما تصدر إلا عن ضوئك العدوى صل يا رب ثم سلم على من هو للخلق رحمة وشفاء صل يا رب ثم سلم على من هو للخلق رحمة وشفاء ما شاء الله جارama Seydou Lo yalla selin dole yalla selin dole kono kadi yalla selin binde do dande gati aywa jaram no sey karalo leti ndesan o jomaaji tati kedoro den sina ko sakono kewde ndiito taw ko jomaaji dino podo diro kono ko non ko totta on do kendondirabe ade sahaji godi inshallah taala en certani cernajo kono kadi en certani odo kip men buru yañoyade hen no fewi gati won ebbele kewde jogade mon pandale kewde jogade on to faya on to ci inshallah taala ko kongol mbayni ko ceerno ali sino ko sagono wirde ni taw ko 4 heures de temps gati ndedo dande nde weli tan ko heɗade bo damini noon andi wonno kuuji ko ceernaji ko bumbam andi kam hewɓe kala mum ene jogori hen fiddema kam yoɓe ƴeewa ceerno mo ganduɗa to wona ɗakkitiɗo ko a memat tan ɗi caama e leydi machallah ceerno donc Allah rokkumaɗe dande machallah yo Allah junno mbawka ka sembinma ceerno garten e konngol mbayni ko hay to ngol rokkude bandiraɓe haati inchallah so on ɓe calminten nodde jolmo wuuri no fotiri fof inchallah siraji sar ko adi to fof amin jettama Allah no fewi machallah annene ka neɗɗo payidinɗo no fewi neɗɗo kadi mo ganduɗa joguiɗo fandare no fewi kadi mo ganduɗa hoorema joguiɗo gueɗe ɗe zamanu o kala neɗɗo jiɗɗo naftude julɓe jittuɗo alhaali muɗum fof e wallude julɓe ɗum ɗo koye gueɗe wallude julɓe jeeya ko daranade lomtade yimɓe fof non koye ɗum kettinɗon e lomtade wuuro ngo fof kala ko ari catton ɗum e wuuro ngo fof ɓeydo andude ɗum kadi en donima radio ngo fof e dendagal kan kadi ko alda e limtugol ɗum ne kadi machallah ko émission o eɗen beltiniri hen galle men fof hay gokku men Hadja Fall
hay gogo Mayram Diop e gogo Diarawlo gogo men Aissata Mar anda yo Allah yurmo yaafo hay nene men Mayram Sarr eɗen beltiniramo e émission he no feewi ha e bandiraɓe rewɓe ha e suddiɓe men wonɓe e nder galle ha e foof e gogo Habilo yaye Habilo gandanɗa hoorema e yaye Kadji ha e mo ganduɗa tan Baba Samba Lo en e dendagal bandiraɓe foof e gogo Diarawlo bandiraɓe foof en mbaɗiɓe julmo wuuri kadi galleji men ɗi foof ha e dendagal wuuro ngo foof ha e seramɓe foof ɗum kadi en mbaɗiɓe julmo wuuri mbiɓe yoɓe jarlo ɓe jaafo en yo Allah kadi rokku en tawede kadi satuji kewɗi tawne wondude cellal e kisal ganduɗa daroɓe cellal yo Allah newnu daroɓe banggue uditare yo Allah newnu goto foof so dillata e banggue ɗaɓɓoɓe gande en foof yo Allah newnu uddide banggueji ɗi foof en calmini kadi ko alda tan e paltugol jarama anno feewi ceerno Ali kono kadi jarama ɓen yaadiɓe ɓen ganduɗa ko ɗusnoɓe yawdude makko nde wonki yata joomum tawaka kala ɗo jiiɗaɗe yiiɗa e mabɓe gonga hen damde noon saabu sawdimo junggo ñaamo ko miñi ko tedduɗo ceerno Ibnu Oumar Lo goto yawluɓe ne laral mo ganduɗa boyani en mbaddimo émission baddu fayre kono kadi e gawlo annabi o ceerno Moussa Fall Allah mbiyan ceerno Ali Fall mo Baba Dioumane ko yimmoɓe tigui cikki en gotemɓe fof no wawi nangude hirde guila subaka ha hir taw goɗɗo tawaka yo dañ jabotoɓe tan hen saaha soɓe dañani jabotoɓe e ko hoolaɓe no feewi Allah jonnu gurdami ɗum min beltima no feewi e noddandu no tawde ɗum wona ko weeɓi e jarama karallo o kono kadi jarama ɓen itti hen koɓe tedduɓe ɓe maɗa ha rasulillahi sallallah alih w sallam ɓen ɓe yewtere hirinde ganduɗa ko rokkere nelaɗo sallallah alih w sallam kono kadi yettiyankoɓe Dakar radio Dakar FM kala e kuuɓal woni sifaka hen mbaadi yewtere men roka aati e altine paaɗo garten e ndi mbaadi e oɗo sufata o yadanno e mon ko musidɗo Mamadou Siraji Sarr e o équipe mawluɓe nelaɗo Allah sallallah alih w sallam barkinɓe no feewi yolɓe farnorade gaga tan jiidede kono kadi ɗon jiideɗa e mumen foof ene weeli gati ko jaabi Allah woɗɓe fayida e goto fof ne jogui kadi mbaari heerindo ene daari e daranade oɗo diine janggude e jangguinde yo Allah yettin bandale ɗe ɓen gonno hoɓɓe meɗen hande tedduɓe ko bandiraɓe men tigui yo Allah sellintole en beltima e ɗum no feewi ñagoɗon ɗen ɓe Allah cellal e kisal so bandal ɗe jettima tan moon foof yiyeten hoore mum rakkel bandiraɓe yaade e sahaji goddi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh kettoɗe yewtere men madhu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam armantugiɗo am joom ñalngu altine